Yamɗe 7 silmaji 30 woni Bissau, lamorde Guinée Bissau, kon waktu yoni ɗo e Dakar, lamorde Sénégal. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde, jam Allah wale mon, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi. Hande ko alkamisa 27 lewru 11ɓuru hitande 2025. On paami ko kabaru keeriɗo, keraniɗo leydi mbiyeteni Guinée Bissau e alhaali jiiɓiɗo waɗuɗo toon gila hanki ñalorma, hanki alarba. Kono koɓe kolliɓe ƴetti laamu toon to Guinée Bissau, horejo leydi ndi jaati Umaru Sissoco Embalo. Nantiniɓe kono koɓe nangimo alhaali wotere dartinama, dosgal laamu leydi ndi yoolama. Keeri ɗi kadi uddama uddere jamma waɗi. Ɗum woni pellite ɓurɗe mawnude ɗe kono koɓe nantini hanki. Ma en gartu e ndeɗo ñalande alarba hanki toon to Guinée e Bissau. Ko Denis Thiama haali e inde ɓe ƴettuɓe ngu laamu hanki ñalorma. Holno ɓiɓɓe leydi ndi piniri hande bimbi? Ma en jokkodir e fuɗɗode kabaruji ɗi e nultodiraɗo men toon to Bissau. Kono men hande ko e nde toɓɓere artata. Tedduɓe, alhaali o no jiiɓi to Bissau, kono ala ko humpata on e oɗo kabaru. Bisimilla. Tedduɓe heeɗiɓe, on calminama, on juurama, on paami. Tedduɓe, gonɗen ko e kabaru keeriɗo, keraniɗo Guinée Bissau. Alhaali o no jiiɓi e nder leydi ndi. Ko adi eɗen garta e ko waɗi ko hanki ñalorma. En jahat toon to Bissau, tawa en toon nultodiraɗo men Ousmane Arouna Embalo. Ousmane, caggal nde calminmami, no saare Bissau nde finiri hande bimbi? Mi salmitima Amadou Baro Ba, heɗiyankoɓe RFI Fulfulde. Ko bigol wonde saare nde ɗi fini no feewi. Yimɓe ɓe baali, kono ɗaanagol ngol tawi ɗi ko seeɗa, nde wonno ko huli ɗi woodi. E nder jamma he, a tinanno gole konunkoɓe ɓe, tawi ɓen jillo saare nde. Caggal ɓe tongani yimɓe ɓe yaltude e galleji mumen gila fururo haa fajiri feera. Kono noon, e nder jamma he haa no weeri ni, alaa ɗo tinannoɗa pellande ɗi mbaɗi. Yimɓe ɓe noon ɗi jalta seeɗa seeɗa e nder cuuɗi mumen, kono noon ɗo woni ɗo, ko ɓuri heewde ko seppooɓe ɓay jaha gara o ɗi jokkira o taƴeede. E nder ko min jilli seeɗa e nder jamma he, nokku o fof tawi ɗi deeƴi, woni ko konunkoɓe run jiyara oroji mumen, no mbimi ni. Ɗo darimi ɗo, ko métre uji 100 wondinmi he galle hoorejo konunkoɓe ɓe, Général Biagé Nantam. Kono galle makko o ɗi soka, te dowkoɓe galle ɗe o fof naftama to ñiiɓirɗe mumen. Ko wona ɗum, saare nde ɗi deƴƴi ɗo ɓaaweten wiide, nde wonno hay, jaha gara no mbimi ni fof ɗi dartina. Hoorejo leydi ndi, Oumar Sissoko Embalo, mbo laamu mum jaɓta hanki, kañ he, hoorejo konunkoɓe ɓe Biagé Nantam, e wayi kala no jaagorɗo kisal ngal o Bocca Kande, ɓe jokkira dumbeede to ñiiɓirde mawnde konunkoɓe ɓe wiyete Amoura ɗo ɗo Bissau.